leydi Senegaal, 96 ɓiɗɗo mo njiiɗa kala e nder 100 ko juulɓe. Te kala fitina ɓe ɓe ngari pewji ummanaade, ɓe mbatta ɗum ko aljuma. Kala mettere maɓɓe nde pelliti ummanaade walla hollitde, ɓe mbatta ɗum ko aljuma. Aljuma kam, mate natti wonde teddungal ngal rokkete heen, hormateeni o natti hormeede heen. Yimɓe dawriyankooɓe so ngummiima, ko aljuma ɓe kaɓate laamu. Pelle bellitiiɗe daraniiɗe foddeeji aadee so ngummitiima, ko aljuma kollata ko metti ɗumen. Hay wone gollirɗe walla ɗe fukuuji walla ɗe si golle mawɗe ummanaama, heewi waɗeede ko aljuma. Te haannoo kay, so tawii ñalawma o waɗaaka ñalawma foftere kam, waɗee nganndanɗaa hoore maaɗa ñalawma kono hoybitinee geɗe ɗe nganndanɗaa ko belanteeje kala, ngustee heen walla mbaasa waɗeede heen. Kono aljuma fof e nder Ndakaaru ene jogii ko nganndanɗaa ene ummana ngam hollitde Senegaal naaɓe no cifori. Hol fof no neɗɗo jooɗorto miijo geɗe ɗe nganndanɗaa wii ko juulɗo ene waɗa geɗe ɗe nganndanɗaa yaadaani e diine. Walla diine o, ko no wutte mum o ngondi. So ɓoori wutte o tan diine o ɓoriima. Won heen jaraaboom, golle muɗen koko lunnondiri e diine, kono noon so ngummiima tan, mbiya ko ma haa ngummo e golle muɗen, paya e geɗe ɗe nganndanɗaa hoore maaɗa woni koɗe yimɓe feewɓe. Mbele ko noon foti waade? Diine o, ko ma mbaɗa gollal ma, sa gasni ɓoora gollal ngal, mbiya aɗa rutto e diine. Ko noon ɗum yarata. Juulɗo kay ɗo tawata fof foti wonde tan ko juulɗo.